Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe ƴeewɓe Pinal TV. Bisimilla mooɗon e émission mo wiyeteeɗo Kalden. Hannde nootuɗo noddaango Pinal TV woni Boubacar Bocoum, kanko mo hooreejo fedde wiyeteeɗo PAIS, nden no e fedde daraniinde sanne e banngal wartirgol kañum e tabitingol faa hanna ɓiɓɓe leydi, kala ɗo ɓe ngoni ley aduna o, surtout ley Mali ɗo e Neema Jaati. Nden no hannde mo jaɓi nootaade noddaango Pinal TV, ko anniiɗe ngaajidirɗe mon hannde e woni e nuyngel sariya keso leydi meɗen ndi projet muɗum. Yalla miɗen heɓa haalande leñol ngol seeɗa ko woni ley nuygal ngal. Yalla e gooto fuu du ana heɓa faamde ko woni e nuygal sariya leydi jaati. Nden no kanko Boubacar Bocoum, kanko ni woni ɗo hannde. So Allah jaɓi, min ngaajiɗan dow majjum seeɗa. Sabi oɗo anndi ko wiya nuygal sariya leydi ka fuu, e haala muɗum ana heewi sanne. Min mbaawa wiide ɗum fuu ka, ko Allah tagari en fuu, so Allah jaɓi, on heɓan nande ɗum hannde. So Allah jaɓi, bisimilla mooɗon. Salamu aleykum, Boubacar Bocoum. Wa aleykum assalam, aɗa selli kori? Sa jam tan, alhamdulillah. Bisimilla ma dow plateau Pinal TV ɗo. Min mbeltiima sanne e wargol ma hannde ley Pinal TV ɗo. Fade men fuɗɗude haala ka, est-ce que aɗa waawi haalande men seeɗa homo woni Boubacar Bocoum? Bon, min Boubacar Bocoum mbiyetee-mi, miɗo jeyaa dow Fittuga. Anndu kamɓe Boukari mbiyetee-mi. Boukari Amadou Souley. Donc, miɗo jeyaa Sara Faram. Donc, mi heɓi janngude e ley jannge leyɗe. Ensuite, mi yehi golloyde yono ko ɓe mbiyata industrie métallurgie, mi golli e mum. Après, mi waɗi syndicat yaagol, mi yehi janngoyde yono ɗo ɓe mbiyata URSS to fadde mum fusude. Voilà, Union soviétique, mi yehi janngoyde toon banngal syndicat. Mi warti caggal mum, miɗo jogii entreprise am, mais hannde min ƴeewi leydi ndi no yarata no kabar man tiiɗi sanne. Parce que min ƴeewi yono banngal politique, yimɓe kutiki politique sanne. Wona goɗɗum kammari yimɓe fuu ɓe kooliɗa, ɓe battitinta ko ɓe mbii ko. Donc min ƴeewi ɗum, min daykike ɗum. Min ngari ɗum, min janngi yono ko mbiyata centre d'études stratégiques. Yono huunde fof ko woni feere mbawɗo wallude leydi ndi yala ana yaha yeeso, yono banngal keɓal, banngal pecco kelal. Ɗum fuu min janngi ɗum, min keɓi hakkilleeji, min kokki kaanankooɓe faa ɓe gollira. Mais min njii no ndokkirɗaa ɓe fof, e tagu bonɗo maɓɓe o, ɓe jaɓata waltinde ɗum. Donc, ɗum waɗi so minen du min mbii jooni, jama o tampi, ana haani minen du min ngara e politique. Ɗum waɗi sababu so min jannde ko min ngaɗi ko, kabaruuji ko min paami ko, ko min miila, so jama o faami, ana waawi namde en yeeso. Jooni so a ƴeewi banngal kaŋŋe, ana tiiɗi faamde Mali waɗaaka nokku fuu e banngal kaŋŋe. Tawa enen eɗen jogii kaŋŋe. So a ƴeewi laamu Kay, kaŋŋe ana heewi toon. Kaŋŋe o yaltan, gouvernement ɓama, mais so a yehi Kay jaati a tawan huunde fuu gollaaka toon. Donc ɗum miɗen miila haana. Leydi ndi ana jogii jawdi, ana jogii joom en anndal, ana haani ɗi ɗiɗi so hawrinaama, ana faamni Mali yaha yeeso. Mais so a ƴeewi banngal kaŋŋe, banngal yimɓe, banngal leydi, banngal ndiyam, ɗum fuu eɗen jogii ɗum. Ka so a ƴeewi keɓal ngal, keɓal ngal ana famɗi sanne. Ɗum woni en tinnaaki e golle o. Donc politique en ɓe, ɓe gollay golle kantiiɗo mbawɗo wallude ɓiɓɓe leydi. Donc ɗum waɗi so min mbii jooni, comme haalaaji ɗi keewi, ana haani fadde amen minen du heddaade ley bureau ji na wiide min jooɗoto cuuɗi min kaala. Ana haani minen du min jalta sella, min paamna yimɓe yono kabaru o hono waawi waɗeede so leydi ndi yaha yeeso. Ɗum waɗi so minen du min ngari politique hannde. Ɗum woni Parti africain pour l'intégration et la souveraineté, PAIS. Ɗo hannde miɗen yeeso mon faa gaajoɗen hono woni no Mali miɗen miila. Parce que haana Mali heddo caggal hannde. So a ƴeewi gila wakkati kanko Moussa en, ɓe ngalaano machine aji, ɓe ngalaano huunde fof, ka ɓe njehi yeeso. Adunaaru ndu fof ana anndani ɓe huunde. Hannde so wiyaama ɗum fuu heɓaama, machine aji heɓaama, jawleeji heɓaama, ka fuu meere, enen ngoni caggal. Sukaaɓe men anni jooɗi, ronki heɓde golle. Jannde nde njiyano yaratano, wona ko nanngi hakkille amen, parce que wala e taguuji men, wala e tabiyaaji men. Donc ɗum fuu miɗen miila haani, ana haani soƴƴineede caggal, faa sukaaɓe ɓe jannga, ɓe keɓa paamu, ɓe keɓa du no ɓe dawra kabaru golle. Donc ɗum woni hakkille amen. Jewtima sanne Boubacar Bocoum, weltima du hande ko jaɓiɗa e yettade dow plateau Pinal TV ɗo. Inchallah. Donc fade men fuɗɗude joni émission, est-ce que a wawi haalande men seeɗa ko woni e jaati muygal sariya leydi? Bon, muygal sariya leydi wona na laawi tedduɗi ɗi ngoni hakkillaji ɗo yimɓe jaati, hakkillaji maɓɓe ngartodira. Par ce que sa ƴeewi muygal ngal joni, a tawan ko mbiyata société civile ko, hakkille mum ana hen. Banngal sharia, hakkille mum ana hen. Keɓal ngal du, hakkille mum ana hen. Hakkille nayɓernde o, ɗum woni yono hono leydi ndi jaati mbardete. Bon, sa ƴeewi ɗi, a yiyan leyɗe joni ɗe fuu, mbiyata gonɓe e démocratie ɓe fuu, ana haani tawa eɓe jogii muygal ɗo ɓe ɓaaroto. Joni so huunde heɓiima, aɗa haani wiide a yettoto yimɓe jogiiɓe sharia ɓe. Sharia o du, kana tawe e muygal ngal kañum du ɓaari. Donc, kañum woni huunde fuu ko haani waɗeede e laamu o. Huunde fuu ko waawi haani waɗeede e leydi ndi fuu, tawa ana ɓaari e ngal nuygal. Donc, pour que neɗɗo fuu pati sottina ɗum. Donc, fay sa aɗa jogii semmbe, annda du semmbe ma o ana haani haaɗude ɗo semmbe goɗɗo o ɗum fuɗɗata. Donc, ana haani yimɓe teddondira, ana haani yimɓe hono fuu heɓa hakke mum, ana haani yimɓe fuu heɓa golle, ana ɗum e banndum en. Donc, ɗum woni ley nuygal sharia ngal. Donc, sa ƴeewi banngal mum, a ƴeewan du, yono hono leydi ndi marirte, hakkille homo watta so leydi ndi mare. Hannde, hannde o sa ƴeewi no ɓe marirta ni, ɓe mbi tiiɗalla wona hen. Tiiɗalla o heɓaama e wakkati ko IBK saami ko. Donc, ana haani hannde nuygal ngal ƴeewe, yana ko ɗum fuu woni tiiɗalla gonɗo hen hatta yimɓe marde faa gasa. Donc, hono fuu ana haani heɓde jonde mum e nuygal ngal. Donc, hakkillaaji mum ɗum ɓamete, so waɗe ko mbiyata avant projet o ko, noon so yimɓe paamri dow mum, noon en fuu en jaɓi ɗum. Donc, ɗum laato laawol, hono fuu ana haani teddinde ngol laawol. Donc, ɗum woni ko golle mum woni e avant projet o. Mais ana tiiɗi sago yimɓe fuu heɓe. Par ce que sa haali haala margol leydi, hono fuu e hakkille mum, hono fuu e tagu mum. Donc, ana tiiɗi sanne yimɓe fuu paamra dow avant projet o. Donc, hannde, hannde o, miɗo miila tiiɗalla mum o, e o hakkille woni, par ce que yimɓe hakkilleeji mum ngalda. Hono fuu ana haala ko miili, mais ko miilata ko wona huunde fuu waawi watteteede heen. Mais tedduɗi ɗi, no laawi tedduɗi ɗi, ɗi ana waawi watteede ley heen. Ok, mi faami ɗum sanne. Jooni, wiyaama avant projet o, ɗum woni golle ɗe fuɗɗugol mum, kañum e huunde fof ko wiya ley nuygal sariya keso o. Wiyaama golleeji muɗum fof hokkaama kanko hooreejo leydi meɗen o, Colonel Assimi Goïta, talaata e 11 lewru octobre hitaande 2022. Jooni ley nuygal sariya keso, projet muɗum yaltuɗo o, ko woni yiyannde ma e dow majjum? D'abord, so wiyama avant projet, ɗum wona yono projet o jaati tabiti. Par ce que jooni avant projet o wonana yimɓe joom annduɓe yono sharia yarata ni. Golle mum, ɓe golla ɗum, ɓe kolla président, président du holla jama o. So président holli jama o, ko yimɓe kaalata heen hannde ko, yono huunde fof ko haalete bannge bannge ko, ɗum du jate mum ɓame, moƴƴintine. Ndenno holle ɓiɓɓe leydi yaha référendum. Kana référendum o waɗa, yimɓe fof jaɓa wiide ɓe jaɓi. Nden constitution o laatoto constitution Mali. Donc nden ka laatoto waajibi e Malien fof teddina constitution o, o e hakkille mum. Mais sa ƴeewi constitution o, a ƴeewan kulle kewɗe wattitaka heen. Par ce que kulle kewɗe ana toon, a tawan sariyaji ley aduna fof non yarata. Donc ɗin ɗi mbattitaka. Mais sa ƴeewi ko wattita heen ko, ɗum woni président o jaati hono sembe makko o worri. Sa ƴeewi on alhaali, a yiyan président o sembe makko ɓe ɓeyditi dow heen sembe sanne. Par ce que premier ministre wakkati constitution ɓettiɗo o, mo ɓettaki tafon, omo wondi e gollude faa hannde, mais hannde eɓe njiɗi ittude mo toon. Mais on constitution a yiyan premier ministre o, kanko mo, omo jogii sembe seeɗa. Omo jogii sembe seeɗa, effectivement. Mais e o constitution, ɓe mbi mo wala sembe, par ce que président o, kanko jogii sembe o. Komo haali ko, par ce que ana haani, par ce que an watta campagne ma wiide aɗa waawi wonde huunde mani, aɗa waawi o huunde mani. Donc ana haani, so lamndetaade ana haani waɗeede fof, an mbiɗo aɗa waawi o, an haani lamndeede. Donc premier ministre o ka nelaaɗo tan. Donc wona kanko haani jaabaade. Donc yeeso parlement o ana haani, an président o mbiɗo aɗa waawi marude leydi ndi o, an haani noddeteede, wiide, "Aya, hono laati jooni? Mbiɗa aɗa waawi huunde maani. Hoto ngorruɗen? Est-ce que aɗa waawi? Est-ce que a ronki? Ko nokkuɗa ko, kalna jama o fa jama o faama." Donc hannde président o watta yeeso. Ko ɓetti ko, premier ministre o noddete Assemblée nationale, fa mo wara mo fillono jama o, yala hono ɓe gollirta. Mais huunde ko a anndana huunde, a wala e parti joomum, a e mum on ngadday hakkille, a waawa wiide a haalan ko joomum yiɗi ko. Donc ana haani hannde président o jaati kanko nganɗo campagne o, mo noddite, fa mo wara mo haala yeeso jama o, yala ko mo wi ko, yala omo waawi na mo waawa. Donc ɗum ana naɓa constitution keso o yeeso. Goɗɗum hen du, sa ƴeewi kabaru haalaaji men, yono fulfulde, koyro borore, bamarankoore. Ɗum du haala mum heewi sanne. Parce que min ƴeewi hannde tiiɗalla ngonɗo e hakkunde enen e jannguɓe ɓe. Parce que sa ƴeewi fuu, ana jateeji, ana holla hannde, yono jannguɓe tubakunkoore ɓe, kamɓe jambi leydi ndi. Donc kamɓe e tubakuɓe, kamɓe jambi leydi ndi. Donc ana haani hannde ngarten no ngordunoɗen no. Hono fuu haala haala mum, faama ɗo ƴiwata, fadde ma ƴeewde to njaata to. Donc ana haani hono fuu warta ɗo wonnunoo ɗo. Donc ɗum hakkillaaji mon won heen. Donc hannde ɓe ƴeewi ley dewte ɗe, haalaaji men ɗi 13. Ɗin ngoni toon. Ɓe mbi haalaaji 13 ɗi fof ana waawi laataade langue officielle. Donc haala gollirɗe, haala mawɗe gollirɗe. Mais ɓe njii kadi tiiɗalla ana heen. Parce que sa wi hannde huunde fof ko haani winndeede na naɓe nokku goɗɗo, wona yimɓe fof nanata fulfulde, sa ƴeewi Mali. Wona neɗɗo fof ɗum waawi bamarankoore sa ƴeewi Mali. Fey so aɗa nana, a tawan binndi mum ana tiiɗi. Min keɓay anndal mum, min keɓay jannde mum. Donc ɗum fof yo tiiɗallaaji ana ley heen. Donc ɓe ƴeewi le constitution, ɓe fof ɓe waawi laataade so en njehii yeeso. Ka fadde men yettaade ɗon, français o woni langue mo hono fof ana waawi haalde, ɗum ana waawi haaleede so a yalti ley Mali. Mais ɗum tiiɗalla mawɗo ana heen, parce que hannde enen en français en paamrata. Donc minen miɗen miila so tawi no ɓe ngaɗi 13 ɗi, ɓe ngaɗi heen français o, ɓe ngaɗi heen arabe, ɓe ngaɗi heen anglais, donc ɗum ana hokka ɓe dawla. Parce que sa yeeyi yono ɗo mbiyata Nations Unies ɗo, haalaaji men ɗi haalataake toon. Donc ana tiiɗi. Binndi men ɗi du winndataake toon. Donc ɗum du kabaru mum ana tiiɗi. Mais pour que enen e français no ngoruɗen hannde no, fa iwen caggal maɓɓe, ɗum du ana waawi laataade, parce que sa haali anglais, anglais wona français. Mais huunde wootere du ana toon yimɓe ana haani faamde. Wona haala ka wiyata yimɓe keɓa tagu lobbo. Parce que sa ƴeewi jooni no français en ɓe njaarata o, wona haala ka woni keɓaaru mum o, mais politique français o, ɗo tiiɗalla o woni. Donc ko ɓe nanngiri en ko, ɗo tiiɗalla o woni. Donc hannde ana nanndi yonono en ngalaa yimɓe ngonɓe yeeso. Huunde fof ko haani waɗeede ley leyɗe men ɗe fof, yimɓe woɓɓe haalanta en. Jawdi ko haani heɓeede ko, no golle o waɗirtee to, ɗum fuu to tubakuɓe to ƴiwrata. Donc miɗo miila hannde wona haala ka woni ɗo tiiɗalla o woni ɗo. Yono golle o hono wattitirte, hono enen jaati laatoɗen koye men, yono hono ngarreten golle men fa keɓen yaade yeeso. Donc ɗum a haali e fulfulde o, a haali e bamarankoore, a haali e chinois, ɗo kalduɗa fuu haala ka watta neɗɗo laato joom tagu. Donc sa haali fulfulde, nguyka ka miɗen anndi wooɗa. Sa haali e français du, nguyka ka wooɗa. Sa haali e chinois du, nguyka wooɗa. Donc ana haani hannde paamen na, yono ko ɗum njiɗɗen. Donc ko njiɗɗen ko, ɗo golle o woni. Wona kammari a haali e fulfulde na, a haali e bamarankoore na, a haali e koyro borore, wona ɗo haala ka woni. Yono hono njiɗɗen leydi men ndi laato, golle ko ɗum, ayo, ɗo haala ka woni. Miɗa anndi tiiɗalla o woni, mais yimɓe fof ana njiɗi haala ka naata e constitution o. Mais fey so haala ka naata e constitution, ana waawi waddede caggal, sariyaaji ana waawi wonde ko mbiyata loi organique ko, ana waawi wonde so huunde fof ko yimɓe ndewri ɗo heen, ana waawi waɗeede. Parce que hannde tiiɗalla o jooni, sa waɗi heen haala ngooka, waajibi kana yimɓe fof kaala kan haala. Donc hannde ne yimɓe mbaawa rewrude dow mum. Donc ana haani yetto caggal jooni, yimɓe kaalda paamra. Donc politique, laawol politique so ɓe paamri, ana waawi laataade, sariyaaji ana waawi ɓameede, haala ka wartine. Mais so a wii a wattan ɗum hannde e constitution o, miɗo miila tiiɗalla mawɗo won heen. Donc ɗum woni ko hakkillam waddi e constitution o, ko woni tiiɗallaji mawɗi ngonɗi heen ɗi, ɗi woni ɗi kaalanmaami jooni ɗi. Ok, Ceerno Boubacar Bocoum. Jooni, nuygal sariya keso leydi wiyaama golleeji muɗum, avant projet muɗum, est-ce que ɗum tirsuno wakkati mo ngonɗen muɗum jooni o? Non, ana tirsi parce que en keɓino tiiɗallaaji keewɗi, so a ƴeewi fur ley nuygal ngal racine mum o woni. Parce que so a ƴeewi jooni, yono Cour constitutionnelle, wakkati élection ji ɗi ngaɗi, so yimɓe njalti, so jaɓay, Cour constitutionnelle o no waɗi no wela yimɓe. Donc ana haani Cour constitutionnelle o no ɓamreteno, no golle maɓɓe o waɗeteno, ɗum ƴeewe faa gasa, parce que tiiɗallaaji yono mum warta kasin. Ɗum e go'o. So a ƴeewi du banngal UMOA, ana haani no yono banngal jawdi, ko mbiyata Cour des comptes ko. Ɗum hakkileeji mum ana wonno toon, ronki waɗeede, parce que enen constitution men o, memde ɗum ana tiiɗino. Donc ɗum du e hakkillaaji ana haani no naattude heen. So a ƴeewi du yono tiiɗalla keɓaaɗo yono banngal kidal, en ngaɗi accord uji, ɗum ko mbiyata accord d'Alger o. Accord d'Alger o du, so a ƴeewi nokkuuji ana heen, ana tiiɗi laato so constitution o ƴeewaaka, so nuygal ngal ƴeewaaka. So a ƴeewi banngal mum du, yimɓe keewɓe ana toon, ɓe ngalaa yono ko ɓe mbii Sénat ko. Yono parlement o, ngaɗooɓe, so vote waɗaama, yimɓe naatooɓe heen ɓe won toon. Ka ɓe ƴeewi du, hakkilleeji goɗɗi ana toon. Yimɓe du ana haani kaala hakkilleeji mum, na wadda anndal mum, tawe wonaa banngal vote. Donc ɗum du ɓe ƴeewi ana waawi wallude leydi ndi. Parce que yimɓe ana toon jooni, a tawan ɓe mbaawaa naattude e politique, mais ɓe jogii hakkillaaji lobbi, eɓe kaani yimɓe kettindooɓe. Donc pour que ɓe yimɓe fof, ɓe joom annde ɓe fof, heɓondira ley suudu wooturu, faa yimɓe kettinooɓe faama ko ɗum ɓe jogii comme anndal, ko ɗum ɓe njiɗi waddande leydi ndi, yana hakkille keso na hakkille lobbo. Donc ɗum waddi hakkille Sénat o. Donc ɗum du, miɗen miila ana waawi nafude so golle mum o waɗaama no haani waɗireede no. Donc ɗum fof e hakkillaaji kollooji jooni, so sariya o ana bata faa gasa, ana heewi heen yimɓe paamondiran. Parce que tiiɗal ngal, parce que so neɗɗo heɓay hakke mum, ɗum ana wadda yimɓe mbarondira. Parce que hono fuu hakke mum ndaarata. Ana waawi laataade jawdi, ana waawi laataade hakke politique, ana waawi laataade même hakke leydi ma. So a heɓay ɗum, ɗum ana wadda tiiɗal. Donc so nuygal ngal jottaaki faa gasa, ana waddi tiiɗal. Donc miɗen miila hannde, so nuygal ngal ƴeewtaama, so heɓi laawol, so yimɓe fuu heɓi heen hakkille mum en, yimɓe paamondiri, donc ana heewri heen, fay so élection ji waɗaama jooni, tiiɗalla mawɗo heɓataake heen. Donc ɗum fof faa yimɓe paamra, yimɓe kawra, miɗo miila hakkille mum o waddi jooni so sariya o so ƴeewaama jooni, parce que so a ƴeewee sariya o jooni, fay so a waɗi élection, miɗen miila yimɓe paamondirta dow heen. Donc parce que sariya o, won jaɓooɓe, won ɓe jaɓata. Donc so en fof en paamri jooni no haani waɗeede no, no golle o haani waɗireede no, en fof en paamri dow mum, ɗum ana wadda yimɓe paamondira dow banngal élection ji ɗi. Élection ji ɗi ne, kabaru mum ana tiiɗi. Leyɗe keewɗe, so a yii leyɗe ɗe ana pusa, élection ji ɗi so ngaɗaama, so gasay, yimɓe jippoto, ɓe piyondira, ɓe mbarondira. Donc ɗum miɗo miila Mali haanda e mum. Parce que en fof en inna gooto, en abba gooto, en fof en gootum. Haana kammari élection, kammari laamu, yimɓe mbarondira. Jooni, comme haala nuygal sariya keso o heewi sanne, est-ce que yiyannde ma an, référendum o ana waawi waɗeede hono no ɓe mbiri noon e hitaande 2023 waro? So yimɓe jaɓi, ana waawi laataade, parce que huunde fuu kana yimɓe paamra ɗo heen. Parce que hannde so a ƴeewi jaati tiiɗalla men o wona na élection ana tiiɗi waɗeede, banngal leydi ndi jaati jottaaki sanne. Bon, ɗum waɗi so élection communale waɗay, élection régionale waɗay. Donc so a wii a waɗan référendum, haala ngoota ka ni noon, parce que nokku fuu walaa toon hannde ɗo mbaawɗaa wiide yono laamu o ana e nokkuuji ɗi fuu. Nokkuuji ana keewi toon, laamu o walaa toon. Donc kana tawa jooni yimɓe paamri hakkille homo gollirten na. Donc fay so yimɓe ngalaa nokkuuji ɗi fuu, yala est-ce que en paamri dow nuygal ngal? So en paamri, ana waawi laataade, parce que fay so élection o ɗo haani waɗeede Bamako ɗo, na so Mopti haani waɗeede, ɗo haani waɗeede, ɗo waawi waɗeede ɗo fuu, ana waawi waɗeede toon, yimɓe woɓɓe jokka. Mais kana tawa yimɓe kaaldi, paamri, mais a waawaa an tan immaade wiide a waɗan ko yimɓe jaɓay. Donc so en paamondiri, parce que kabaru leydi noon, tiiɗalla ana toon. So en fuu en paami tiiɗalla ana toon, en joddike, en kaldi, eɗen mbaawi heɓde feere pour que référendum o waɗe. Donc so référendum o waɗi, ko warata caggal mum ko ana yaafi. Parce que tawan yimɓe fof kawri, en paamri, eɗen fof eɗen jokki laawol gootol. Mais so référendum o ronki waɗeede, e dow sharia hume gollirten na? Sharia gonɗo toon o jooni o, hono fof ana anndi mo o jiiɗo. Parce que charte de la transition ana dow makko, kanko du omo bannge gooto. Donc mo hiɓɓay. Donc kana jooni keɓen ko hiɓɓi, ko yimɓe fof paamri dow mum. Parce que so a ƴeewi charte o, ɗum coup d'état o waɗi so laatike waajibi. Parce que yimɓe kalduɓe ɓe, ɓe ngana Mali no. Bon, yimɓe ni paamri so ɓe ngaɗi huunde, parce que huunde ana yaha yeeso. Mais jooni so jama o fof faamri, en jaɓi naatude e sharia keso o, ɗum ana wadda en fof culten. Inchallah. Jooni ko njinnoomi faamude, est-ce ko wakkati man e hen nuygal sariya leydi jaati waawi wayliteede na, nde ɓiɓɓe leydi na laamiiɓe leydi yiɗi fuu nde ɓe mbaawi waylitude sariya leydi ndi na? Waylitinde sharia leydi ndi, kabaru mum ana tiiɗi sanne. Ana tiiɗi, ɗum waɗi wakkati fuu so président naarti na assemblée, kamɓe ngoni naartooɓe ɓe. Alors, so ɓe naarti fuu, a tawan ko heewi hen yimɓe koolaaki yimɓe politique. Parce que so ɓe ngaɗi mandat gooto fuu, ɓe accan faa so mandat o a naara, mandat ɗiɗo ɓerno a naara timmude, ɓe mbiyan ɓe pillitoto. So ɓe pillitiki, ɗum yimɓe ana kula ɗum, pati ɓe mbiya ɓe ngartan kasi, parce que mandat o e mandat ji ɗiɗi noon, parce que ɓe mbiya ɓe ngartan. Donc, ɗum hakkunde politique ɓe e pooɗondira dow hen, ana wadda tiiɗalla. Donc, ɗum waɗi so wakkati fuu so ɓe naarti faa ɓe mbaylita constitution o, tiiɗalla waɗana hen. Ɗum gila Alpha Oumar Konaré, ATT, IBK, ɓe fuu ɓe keɓi tiiɗalla mum. Ɗum waɗi so wakkati gooto a yii yimɓe jippiki Bamako ɗo, wakkati fadde Soumaïla Cissé ƴiwde hen, ɓe mbi, "Ne touche pas à ma constitution." Haɓo mum waɗi, faa haala mum heewi, yimɓe mbara hen. Donc, ɗum fuu so a ƴeewi fuu a tawan tiiɗalla won hen, parce que simplement, politicien ɓe no ɓe njaarata noon, yimɓe ɓe kolondiraaki. Donc, ɗum woni tiiɗalla mum. Donc, hannde so président o naarti, mi waawa laataade waajibi so référendum waɗaaka. Ɗum woni constitution no laati fuu, kana ɓiɓɓe leydi ɓe fuu jaɓa. So en fuu en jaɓi, so en million ji 20 noon jooni, so million 20 ɗi fuu mbii ni woni laawol ngol, ɗum waajibi en fuu en jokkan ɗum. So million 15 wii ɗo woni laawol ngol, ko heddi ko jokkan ngol laawol. Donc, noon kabaru o yarata. Donc, ana waawi laataade assemblée, ana waawi naartude ɗum, ana waawi laataade du président du ana waawi naartude. Mais wakkati ɓettiiji ɗi, yimɓe jaati waawa naarde. Jooni wiide minen min jooɗo jooni min mbiya constitution ana waawi, ana haani wayliteede. Ɗum yimɓe ngalaa semmbe mum. Mais so société civile o du jaɓi, kamɓe du ɓe mbaawi immaade, ɓe kaɓo faa laamu o hettinooɓe. Donc huunde fuu ko ƴeewɗen jooni, so en njii ana ooñi, ana haani njalten na, ngaɗen haɓo mum faa laamu o hettinoo. So laamu o hettiniki, donc ngonɓe ley assemblée o, kamɓe kaani hettinaade ko ɓiɓɓe leydi ndi yiɗi ko. Nden no ɓe njottina ɗo haani yottaade ɗo, non no sariyaaji ɗi haani ɓamirde no, ɓe naara laawol mum, yala sariya o ana waawi bataade. Ha, miɗa miila Donc, kabaru mum ana tiiɗi seeɗa. Miɗa miila gooto fof faami ɗum de. Inchallah. Sabi pati e ñaamooɓe ñebbe na jawanɓe laato hooreeɓe leydi so wiya waylitooɓe nuygal leydi ndi. Pati ɗum laato golle. Non, ñande kemmi laamu ka fof, mbeɗa anndi ɓiɓɓe maɓɓe, so ɓe njaha kurtun maɓɓe, fey so laati kilo 1 kaŋŋe kay ɓe naɓan ɗo gorraaɓe maɓɓe. Aywa. Inchallah. So Allah jaɓi. Jooni, a hooreejo parti wiyeteeɗo PAIS, yo Parti Africain pour l'Intégration et la Souveraineté. Jooni, e yiyannde ma jooni, hono njiiruɗaa politique Mali o? Politique Mali tiiɗi, parce que so a ƴeewi, wonaa politique o tan tiiɗi. Leydi ndi jaati saami. Parce que so a nani politicien, yono ɓiɓɓe leydi laatoto politique, ɓiɓɓe leydi laatoto soldasi, ɓiɓɓe leydi laatoto police, kono ɓamɗa fof, neɗɗo goto o orata so mara leydi men ndi, mo wona malien. Donc nokku fof ɗo malien woni fof, ana haani heɓa tagu lobbo. Donc a laatike politique o, a laatike police o, a laatike joom galle o, ana haani tawa aɗa jogii needi, aɗa anndini hoore ma huunde, aɗa yiɗi leydi ma. Ɗo haala ka woni. Donc ko tiiɗalla mo min keɓi e Mali o, ɗum woni ngadduɓe laamu o, ngadduɓe démocratie o, kamɓe e yimɓe wonɓe ngondi. Ɗum woni banngal kaalisi. Tiiɗalla men o fof, ley kaalis o woni. Parce que yimɓe njeggiti hoore mum, kaalis o tan ɓe jokki. Donc, huunde fof ɗo kaalis woni fof, ɗon yimɓe naatata. Ɗum ne wona politicien tan woni heen. Yimɓe diina won heen, yimɓe police en ngon heen. Ɗo fof ɗo ƴeewɗa Mali hannde fof, a yiyan yimɓe njalti e ko hersinta ɓii Aadama ko. Ɗum kam fof ɓe njalti ley heen. Donc, hannde hersa wala. Hono fuu, caggal kaalis tan dogata. En njeggiti ɗo ƴiwɗen ɗo. Ɗum woni haala arandeeɗo. Sa ƴeewi ɗiɗo ɓernde, yono laamu o no yarata no, président e men ɓe hono ɓe joɗɗinirte. Fey so enen en ngotani ɓe, wona enen jogii ngoonga o. Yono kokkooɓe jawdi ɓe, kamɓe jeyi ngoonga o. Donc, sa nangi jawdi janandi, a laatiki kananke. E hono mbawɗa wonde ko jinɗa waɗande hoore ma ko? Kana ngaɗa ko ɓe njiɗi ko. Tato ɓernde o woni ko ɗum. Ɗum woni aduna jaati no yarata hannde no. Hono fuu rendoto. Mais hono jinɗa wiide a nangoyan jawdi janandi, fa joomum walle an ɓurtoɗa ɗum. Ɗum ka hakkille jaɓata ɗum. Tubaaku wara janngine fa an annda huunde ɓura ɗum. Tubaaku janngine e keɓal fa an keɓa ɓura ɗum. Ndonka sodoyde ko kanko o yiɗi sottande ma ko. Ɗum du gasta. Donc, ana haani enen hannde ƴeewen na, yola hono njaltinten e ko ngonɗen e mum ko. Donc, hannde ana haani jawdi ko jogiɗen ko, annden na ɓe accata en, eɗen kaani renndaade fa enen du laato ɗo yeeso. Yono hannde sa ƴeewi banngal maaro, ko saabi enen eɗen njaha sodoyde maaro caggal, tawede eɗen jogii Office du Niger. Est-ce que en kaana gollude fa enen jaati cotte maaro? Mais sa wi neɗɗo goɗɗo hokke kaalis mum, joomum hokkatama, parce que so hokkima, kañum maaro mum ngo sodataake. A ɓuran mo. Donc, ɗum e bandum en waɗi jooni, miɗen miila e leyɗe ɓaleeɓe ɓe. En fof eɗen kaani dokkondirde juuɗe, parce que fe sa ƴeewi tiiɗalla ngonɗo ley leydi men hannde o, sa yii banngal mawngal ngal, kamɓe ngaddata. Parce que sa nani terrorisme, kamɓe ngaddi. Sa nani islamisme, kamɓe ngaddi. Ɗum kamɓe anndi ko saabi ɓe ngaddi. Donc hannde ana haani enen du nanngondiren na. Parce que sa yii ɓe mbi MINUSMA, ɓe mbi Nations Unies, kamɓe ɓe nanngondirno. Wona tonaji maɓɓe? Aywa, so enen en nanngondiray, hoto biltoɗen? Enen unité africaine mo jogiɗen o, kamɓe jokkuɗen na. E so en laataaki hoore men, hono keɓeten ko dartaten ko? Huunde fuu ko kaajiɗen hannde fuu, kana kamɓe ɓe ngaɗa, na kamɓe ɓe jaɓa, so ɗa ɗum biltataako. Donc, ana haani enen hannde du ƴeewen na, ɗum ko saabi min mbi intégration africaine. Donc, ana haani leyɗe ɗe fuu njiyondira, leyɗe ɓaleeɓe ɗe fuu paamondira. Donc, nanngen laawol gootol. Donc, ana haani jooni piyen dabareeji pour que kaalis ma o fuu laato kaalis gooto. Afrique fuu laato kaalis gooto. Afrique du, sa ƴeewi, parce que hakkillaaji ɗe ɓe ngaddi ɗi, en fuu en gootum. Fey sa uddi frontière ji ɗi, a yiyan en fuu, Fulɓe ana Sénégal, Fulɓe ana Mali, Fulɓe ana la Guinée, Fulɓe ana Cameroun. Hoto Fulɓe ngala? Ɗo njahɗa fuu, sakiraaɓe ma wonto. Sa ƴeewi frontière ji ɗi, a yiyan bannge frontière ji ɗu, Maningaaɓe ana bannge la Guinée ɗo, Maningaaɓe ana. Donc, yimɓe ɓe fuu gootum. Donc, sa ƴeewi ɗum fuu, a yiyan, so a waddi kabaru o banngal keɓal, so keɓe meɗen fuu laatiki keɓal gootal, ana heewdi heen, en fuu en paamrondiral, haɓooji ɗi ɓuytoto. So en keɓi keɓal du, yimɓe, sukaaɓe men ɓe hannde eɓe keɓa janndude, eɓe keɓa golle. E ko ɗum ɓe ngaɗoyta leyɗe tubakuuɓe, so huunde fuu ko ɓe dartata ko ana heɓee ga? Ana haani heɓeede du, parce que anndal mum wonga, jawdi mum wonga. Donc, golle politique o, mo kanɗen wonde o, ɗum woni ko waɗaaka faa gasa. Donc, hannde ana haani poccitoɗen na, dartoɗen na, ɓamen golle o e sooboy. Ɗum ne, min paami, so wonaa politique waawaa laataade. Yono ko ɓe mbiyata politicien ɓe ko, miɗen paami. Nga so politique du naatay heen, golle o waawaa waɗeede. Parce que neɗɗo goɗɗo warata waɗande en, so a jooɗiki bannge du, a yiyan kamɓe bonnata, aɗa jooɗi aɗa ƴeewa ɓe. Ɗe duuɓi fuu min jooɗiki, min ƴeewi ɓe, ɓe bonni. Ayo, est-ce que min jooɗoto min ƴeewa ɓe kasin ɓe bonna? Donc, ana haani yimɓe immo hannde, ɓe paama so politique walaa heen, golle o gasata. Donc, kana yimɓe immo gollen na. Donc, miɗen mbila hannde nokkuuji ɗi kaani golleede ɗum. So a ƴeewi banngal pulaaku, enen ko woni hakkille men, ɗum woni nayi men. So a ƴeewi banngal ɓaleeɓe ɓe, a yiyan demal woni hakkille maɓɓe. Sa yii banngal, hono ɓe mbiyata, Somona en e Bozoɓe ɓe, a yiyan kamɓe du, banngal liɗɗi woni hakkille maɓɓe. Donc, ɗo semmbe golle o woni. Mais sa wi a watta ɗi golleji fuu, sukaaɓe ƴiwa leyɗe pamaroy koy, ngara ley ngallu, ɓe ngala golle. Na ɓe ƴiwa ley ngallu o, ɓe njaha caggal, ɓe ngala golle. Eyi, aɗa anndi ɗum ka tiiɗalla wari. Donc, ana haani hannde ɗi golleji ɗi fuu ƴeewe faa gasa, yana sukaaɓe ana heɓa ɗo ɓe golla. Donc, so keɓal ngal ana woodi, miɗa miila yimɓe njaltata. So keɓal ngal du ana woodi, ɓe a yiyan wono ko tubaakuɓe ngatta e men ko, ɗum du semmbe mum ɓuytoto sanne. Donc, miɗa miila hannde ɗum min mbiyata souveraineté. Yono huunde fuu ko kanɗa wonde fuu, tawa a waɗiran hakkille ma an jaati. Wona waajibi njaha naaraya hakkille neɗɗo goɗɗo mo o ngalda taguuji, o ngalda neesuuji, mbiya a waran wonde ɗum, ɗum gasata. So a wi a ɓaman tagu tubaakuɓe, a wadda e pulaaku, gasata. So a wi a ɓaman tagu tubaakuɓe, ngadda e ɓaleejo, gasata. Yono ɗum e bandu en. Donc, ana hannde, hannde ƴeewenna ko ɗum ɓurani en. Yono hono kanɗen fiide dabareeji, yono enen jaati eɗen laato koye men. Yana hono keɓirten jawdeliiji men, ko kemɗen ko tawa enen jeyi. So a ƴeewi hannde kaŋŋe keɓetooɗo Mali o, en jeeya. Fuu ɓamete, yaɓe, naɓe nokku goɗɗo. Kaalis mum o fof min njiyata no worri. Hono wala fuu annduɗo no jawdi ndi heɓirte, na ɗo jawdi ndi naatata. So a ƴeewi banngal Office du Niger, maaro keɓetee ngo, neɗɗo fuu annda no maaro ngo yaltirta. Enen jaati heƴata en. Ɗum ne haana. So a ƴeewi semmbe Office du Niger, ana haani taweede hannde, enen eɗen keɓa maaro, eɗen cottana yimɓe woɓɓe. Yono ɗum e bandu en. Fii so a ƴeewi bannge tigaaje ɗe du, ɗum du haala ngo ko ka ni noon. Mais ɗum fuu e tiiɗallaji, aɗa yiya, kamɓe jaati woni ko yiɗa, njehen yeeso. So a ƴeewi banngal tomate o jooni, wakkati usine ana wonno Baginda, ana moƴƴina tomate. Mais usine o ɓe mbari ɗum. Donc finalement, tomate o caggal to Italie cooloyten tomate. Aywa, usine o waati, yimɓe gonɓe e usine o joppitaama, ndemooɓe ɓe du, kañum en du ndemata kasin. So a ƴeewi fey maabuɓe men ɓe jooni, e ko ɓe cañata ko, aɗa heɓa cañoowo hannde? Heɓataake. Aywa, ɗum fof e tiiɗallaaji, alors que ko ɓe ngatta ko e golle lobbo. Mais huunde fof wala toon jooni wiide politique état faa walla yimɓe, faa ɓe keɓa ɓe golla, ɓe keɓa ko ɓe kaani heɓde ko. Donc mbiɗa miila hannde, hannde o so ɓaleɓe paamondiri, en fof en ndokkondiri juuɗe. Aywa, tubakuɓe en kaɓan. Parce que en ndewrata, ɓe jaɓata njehen yeeso. Ka kana enen du paamen, ɓe kana accude en njehen yeeso, enen kaani haɓtaade. Donc, ko kanɗen heɓde ko, en kaɓoto, keɓen. Mais wiide en jooɗoto, wiide ko kaajeɗen fof kana kamɓe ndokkata en. Ɗum du gasata. Donc, ɗe balɗe fof miɗen njiya gouvernement men o jaati kañum e tubakuɓe eɓe ngoɗɗi, eɓe fooɗondira ko kabaru ballal ngal. Gila duuɓi 60 e ko fawi, eɗen ngondi e dewal, min njiyay fof ko hanti. Aywa. Donc, ana haani hannde enen jaati paamen na, eɗen kaani immanaade koye men, gollen ɗum koye men, ko kemɗen ko, ɗum woni ko men. Wona wakkati fof waajibi laatoɗen garibaaɓe, nde no immiɗa fof, mbiya kana maani hokkaram ɗum, maani hokkaram ɗum. Anna aɗa jogii semmbe ma, aɗa jogii hakkille ma, aɗa jogii jawdi ma, ko saabi a immata ko golla? Min ka e yiyannde an jooni, est-ce que jooni e yimɓe jaati hula e politicien? Parce que a tawan jooni so neɗɗo waɗa politique na, so waɗa campagne mum fof, tawan wiyan ko heewi e ɓiɓɓe leydi. Ka so joomum jooɗi laatike hooreejo leydi tan, tawa yeggitan ko heewi ko watta ɗum, na won ko woni caggal mum ɗum kase. Oui, ɗum du kana yimɓe paama no yimɓe ngardata e politique noon. Parce que ɗum pillan mami jooni, parce que so a nanngi jawdi yimɓe, waajibi a fenan. Ko a waawa wonde ko mbiɗa waɗan. Min ne jooni so mi wii mi waɗan huunde, mi hokkan on jawdi. Mais min mi wona moƴƴinoowo jawdi. Hono mbiyami miɗo waawi hokkude on jawdi? Min mi président parti politique jooni, hatta mi ittami jawdi ko hokkuma. Non, mi wala jawdi. Nden no, est-ce que politicien en du hana ɓuytude ko ɓe mbiyata ko heewi, ko heewi ko yimɓe? Non, kana yimɓe ɓe du ƴeewa ko njiɗi ko. Parce que kabaru o, saɗa yiɗi imminde leydi fof, kana tawa a golloowo. Bon, golle o hakkille tan noon. Wona ko minen min ngaddata ko mi wiyata projet ko. Wona projet de société tan de, parce que projet de société ɗum woni a wiyan ko njiɗɗa wonde ko. Ɗum ka haala tan ni noon. Mais haala ka a tawan aɗa haani joganaade ɗum dalilu. So mi wii jooni mi hokkete ndiyam, tawa mi fii feere, miɗo waawi hokkude ma feere, ngaɗo so a heɓan ndiyam. Yono ɗum e bandu en, ɗum mbiyata recherche scientifique. Donc, so aɗa jogii hakkillaaji mum, hakkillaaji ɗi ngaɗooɗi, ko mbiyata ko ana waawi waɗeede. Kana yimɓe ƴeewa ɗon. Mais so min wi waɗna on laawi, min mi jogaaki laawol, mi jogaaki goudron, mi jogaaki jawdi mum. Mais projet o, min e mon ngadditata. Donc, so mi heɓi hakkille o, a ƴeewi hakkille lobbo noon, an aɗa miila jooni, aɗa waawi wallude kam pa hakkille o tabito. Politique e ɗum tan noon, hakkille tan gollata, wona jawdi, wona dow peɗe yahata. Donc, kana ƴeewen na, jooni so mi wii jooni, yono, ley Masina ɗo, Fulɓe hono njiɗmi wallirde ɓe. Donc, feereeji ɗi jogiimi ɗi, mi haalna ɓe. Kamɓe jaati ɓe ƴeewa hakkille ko, a, ko mani wi ko ana waawi laataade. Ko mani wi ko, a, min ɗum nannga e hakkille amen. Jooɗoɗen kaalden na faa njiyon ana waawi laataade na waawaa laataade. E, so tawi ana waawi laataade, so onon jaati on anndi, sultere mon wona heen. Mais en jokkondiran, kokkondiren juuɗe, gollen na. Mi wona wiide miɗo waawi hokkude on ko mi jogaaki, onon jaati oɗon anndi mi jogaaki, oɗon anndi mi waawaa. Mais hono fof aɗa yiɗi heɓde nafa seeɗa. Mais ko yahata yeeso ko, kana yimɓe paama, no laatiruɗaa fuu, a wuurata ko ɓuri duuɓi 100 e ko fawi. Nan noon, gollana ɓiɓɓe ma, gollana ngarooɓe caggal ɓe, ɗum ɓurani ma nafa wiide a heɓan seeɗa ko ñaama. Seeɗa ko ñaama ko nafata. Donc, aɗa haani jooni yimɓe ƴeewondira, kaalda ngoonga. Yono ko waawi waɗeede ko, ko waawi nafude yimɓe ko, haala mum haale. Donc, ndokkondiren juuɗe, mballondiren e yala ɗum ana tabito. Mais yono ko waawa waɗeede ko, mi so mi waɗanam on laawi jooni, na mi waɗana on avion, hoto itam mi avion, mi moƴƴinta avion, saki kam moƴƴinta avion, wona mi, aɗa anndi kam mi fenani o. Mais so mbi jooni eɗen mbaawi wallondiren, faa keɓen laawi. O, Bokum hono laatoto? O, e Madina a waddan buuɗi 5, min ɗum waddan buuɗi 5. So en keɓi buuɗi 10, buuɗi 10 ana waawi hokkude en laawol. Eyi, so en kaaldi ɗum, en pamri, a jaɓi hokkude buuɗi 10 ma, min ɗum mi hokki buuɗi 10 am. Ko naateten ko en keɓan. Mais so a wii a jooɗoto faa min mi wadda, hoto itam mi? Mi walaa. Donc, kana kaalen ngoonga o, ƴeewen ko waawi waɗeede ko, dabareeji noon. Parce que politique wonaa na fiide dabare. Donc, hakkillaaji ɗi miɗen mbaawi waddude ɗi. Mi wiide miɗen jogii jawdi mum, na miɗen jogii semmbe mum, na minen tan miɗen mbaawi. Ɗum ka fof e pene. Donc, kana mballondiren na. So hakkille on, a nanngi hakkille ma tan, en nanngondiran na, mballondiren yala ana sabita, ana tabita. Jooni, Boubacar Bocoum, an woni hooreejo fedde wiyeteende Parti Africain pour l'Intégration et la Souveraineté. Ko woni e immaade fedde nde? Ko woni? Ko woni e immaade mooɗon fedde nde? Bon, hannde min ƴeewi, yono, honon minen e tubakuɓe ngorri. Parce que huunde fof so a ƴeewi, ka, so a yiɗi janngude, so a yahay e jannde maɓɓe, a heɓataa laawol. So aɗa yiɗi banngal commerce, so a naarda e maɓɓe jawdi, a heɓataa laawol. Donc, min ƴeewi ɗum fuu wonaa dow ngoonga woni. Parce que so a ƴeewi ko ɓe mbiyata wakkati mum, eɓe mbiyatno ɗum plan Marshall. Nde deuxième guerre mondiale waɗi nde, ɓe kokki ɓe jawdi faa ɓe immitoo. Mais min ƴeewi wakkati fof mo tiiɗalla wari ɗo ɓaleeɓe ɓe fof, so min naarti jawdi, heɓataake. Ayo, so a ƴeewi ko waɗi Ukraine ɗe balɗe ko, a yii balɗe seeɗa tan, ɓe ngaddi jawdi faa heewi, ɓe ngari ɓe kokki président Ukraine o, ɓe mbi mo wallondiro, parce que kanko ɗum mo rane, mo daneejo. Mais so ɓe paami kamɓe e hakkunde maɓɓe ɓe mballondira, ay, ko saabi enen du ɓaleeɓe ɓe, en ƴeewtata, ƴeewen ngoonga o, ɓe kokkata en. Donc, so ɓe kokkata en, hoto itteten jawdi? Min ƴeewi, min yi'i, a, jawdi miɗen jogii. Parce que jogiiɗo kaŋŋe kay, aɗa jogii jawdi. Hono ɓamata kaŋŋe ma, kokkoya neɗɗo goɗɗo hokke ɗerewol. Parce que CFA o wonaa huunde fof so wonaa ƴoyre, ɗerewol tan noon. Nafa fof walaa e mum. Joomum hokke ɗerewol, ɓama kaŋŋe ma, yaha joƴƴina to mum. Ko ɗum woni huunde ley aduna ko kaŋŋe waawaa soodude. Voilà. Huunde fof ko waawi soodeede fof, kaŋŋe ana waawi soodude. Hono hannde, enen fof so eɗen kaŋŋe, eɗen kaaja kaŋŋe, kana njehen Dubai, so cooden kaŋŋe, kaŋŋe o ne ɗo ƴiwata. Ɗum min mbi gasta. Donc, ana haani, jooni ƴeewen, yono hono ngatten na, yala enen jaati eɗen laato joom kaŋŋe. Donc, so en laatake joom kaŋŋe, aɗa jogii jawdi ma. Donc, a immitoto. Donc, jawdi ma ndi hokkete barke. Donc, jooni so a wii jooni aɗa yiɗi wallude yimɓe ley Masina la e wakkati nokku Kidal en. A yiyan? Jawdi ndi so a yahay ñamloyaade a heɓataa. Ande aɗa jogii jawdi ɗo ma. Donc, fadde ma wiide a yaha ñamloyaade. Jawdi ma ndi ko saabi a gollata? Donc, hannde so min ƴeewi, miɗen njiya Yona ɗum e banndum ana heewi, kaŋŋe ana toon, ndiyam ana toon, huunde kulle keewɗe ana toon, anndal ngal du ana. Ko saabi so joom annde ɓe fuu ngattaama bannge? Ko saabi jawdi ndu du wattaama bannge? Mali heɓata heɓde e jawdi mum ndu. Donc min njii pene woni ley heen. Donc politicien en ɓe, kamɓe e woɓɓe ndenti so ɓe jambi jama o. Donc min mbi jooni, hono ngatten nafa jama o faama, yono nguyka ka, hono ɓe moƴƴiniri nguyka maɓɓe ka. Donc kana min paamna jama o, ɗum fuu ko ɓe ngatta ko fuu pene. Enen du eɗen mbaawi laataade joom jawdi, eɗen mbaawi gollude. Donc so min ƴeewi bannge kaŋŋe o, miɗen njiya ka, yono jooni so a ɓami Kay, kaŋŋeeji keewɗi heedi Kay to iwrata. Mais so a yehi Kay hannde, a yiyan fey ndiyam lobbam a heɓata. Donc ana haani laamu o faama, so a ɓami kaŋŋe to neɗɗo, kay ndu joomum ana haani heɓde heen seeɗa. Donc yono ɗum e banndum en miɗen njiɗi laato hono fuu heɓa hakke mum. Donc so a ƴeewi fey les accords Alger o, yimɓe Kidal ɓe nde ɓe keɓi accord o, ɓe mbi keɓal ngal kamɓe du hakke maɓɓe won heen. Yogaaɓe mbi 20%, yogaaɓe mbi 30%. Ɗum woni 100, 100 fuu, ɓe keɓa deɓana, ɓe keɓa 60. Aywa, so ɓe keɓi ɗum, yono woɓɓe ɓe hon laatoto? Est-ce que yimɓe fof ana jogii kaŋŋe? Donc so ɓe keɓi kaŋŋe o du, haana laataade bandi en tan ɓamata kaŋŋe o so ñaama ɗum. Donc ana haani yimɓe Kidal ɓe, kamɓe du ɓe annda kaŋŋe ko heɓa ko ana walla ɓe faa ɓe njaha yeeso. Donc golleeji kantiɗi kanɗi waɗeede ɗi, kana waajibi ɗi du waɗa. Donc État ana haani daraade e mum. Donc miɗen miila jooni so ɗi hakkillaaji heɓaama, donc hono fuu e semmbe mum. Donc État ana waawi wallude ɓe ngalaa semmbe sanne ɓe, faa kamɓe du ɓe keɓa yono ko ɓe kaani heɓde ko. Donc ɗum woni hakkillaaji amen. Miɗen miila e ɗe balɗe so min keɓi yono plateau ji mon, yono Pinal e banndum en, miɗen pammina yimɓe yono ko min anniyi wonde ko, yala yimɓe ana mballa min, yala ana heɓa laawol. Ɗum fuu faa leydi ndi yalta e ko woni hannde ko. Parce que so hono fuu ana heɓa hakke mum, sukaaɓe ɓe, miɗen miila ɓe keɓan golle. Parce que hannde so a ƴeewi fey demal, so demal ngal moƴƴinaama faa gasa, yimɓe keewɓe ana waawi heɓde sago mum e demal ngal. Ayo. Mais min njii État hillaaka ɗum, wattata heen jawdi mum. Huunde fof ko nartetee ko fof, ɗum ko mbiyata budget ko. Huunde fof ko nartetee ko fof, kana narte laato ko État jaati haajaa ko, kañum e ko kaalisi ƴiwooji nokkuuji goɗɗi. Donc a yiyan, yono huunde ko woni usine, huunde ko woni hokkude sukaaɓe golle, ɗum e banndum en, ɗum fof walaa semmbe. Fey jannde men nde, so a yii sukaaɓe janngata hannde ko, kañum e golle o walla laawol gooto. Tiloɗaa ngaɗa duuɓi 25 aɗa jannga, ngara jooɗɗaa cuuɗi mbiyaa a heɓay golle. Aɗa anndi ɗum kay ana tiiɗi. Voilà. Ok. Jooni, Boubacar Bocoum, min njottiima e timmorde émission o. Ko woni konngol ma sakkitere, ko mbaawɗaa haalande ɓiɓɓe Mali fuu, gonɓe ley Mali, kañum e caggal Mali o fuu? Eyi, ko min mbaawi wiide jooni ko ɗum woni, miɗen duwanoo leydi ndi, Allah huncu leydi ndi faa jooni. Amiin yaa rabbi. Pati Allah accu Mali junngo yimɓe ɓe njiɗaa Mali. Amiin yaa rabbi. Ɗiɗo ɓernde o, ɗum woni miɗen narda ɓiɓɓe Mali ɓe fof ɓe nanngondira. Parce que tiiɗalla so wari, so a waɗay hakkille, so a wattay hakkille ma yeeso, a waɗan bonannda. So a jokki ɓernde ma, a waddan bonannda. Donc miɗen miila hannde tiiɗallaji wonde, huunde fuu walaa ley leydi ndi hannde ko waawi heɓeede e masala. Fuu ana tiiɗi. Mais miɗen narda Malien en ɓe fof ɓe nanngondira. Wakkati ana tiiɗi, mais miɗen miila ko woni yeeso ko ɓuri nafa. So en nanngondiri, so en paamri, e narɓe faa Mali saama ɓe, ɓe keɓataa sago maɓɓe. Donc miɗen narda ɓiɓɓe Mali fof ɓe nanngondira. So Allah jaɓi. Inchallah. Vraiment, Boubacar Bocoum, hooreejo parti PAIS, Parti Africain pour l'Intégration et la Souveraineté. Min jootiima sanne ko jaɓiɗaa nootaade noddaango Pinal TV hannde. Mi weltike sanne. Banndiraaɓe tedduɓe ƴeewɓe Pinal TV, ɗum ni wonno émission mo kaalden hannde o. Nden no mi jooti kala ƴeewɗo e ƴeewoowo Pinal TV faa han lanɗo wartu jam e leydi meɗen Mali ɗo en neema, faa han hokkondiren juuɗe, yalla jam e deeƴere ana warta e leydi ndi. Nden lanɗo hollu en kasen hono muɗum so Allah jaɓi. Assalamu aleykum moɗon.